Voilà, assalamu aleykum, assalamu aleykum. Mi hiwroma kala innde mo yettode mum. Mi lanndo so fof woni no e jam. Haray men kadi men hewti e jam. Hiɗon anndi hannde noon ko jeudi, hiɗon anndi le jeudi, hannde kadi ko hannde. Hannde, combien? 17 ou 28? Hannde hilen mois de septembre, mana, de 18 ka. 19 septembre, jeudi, hiɗen anndi, tous les mardi e waɗayno, mais hannde kadi ko jeudi, hiɗen anndi, vraiment ko honɗum fewndi, koko fewndi kon wona wonede fii mum, woni honɗum, woni le 21 septembre on, anniversaire DJ Lamzo on, Douta Seck. Te ɗon anndi noon Douta Seck hikka noon wona ko woy kon. Sen wiɗon en salmina wona neniraɓe men e babiraɓe men, salmina wona PDG on ɗo, salmina en da ananda hoore ma, wona nawno ɓe waali ɓen, kamɓe kadi ɗe wawi ɓe salmingol ɓe fota fota, ɓe wawa artirgol, ɓe kontina golleji maɓɓe ɗin, ɗo wawi ɓe tornagol ɓe Allah, ɓe arta ɓe kontina golleji maɓɓe ɗin, parce que hay goto yelanta ko hoore mum nawnare. Sen iwi ɗon kadi, ɗe wawi tornagol Allah kadi woni ɓe ɓe caabi waɗi feyde ginnaaw, woni ananda hoore ma woni ɓen ko prison ji, kamɓe kadi ɗe wawi ɓe tornagol ɓe Allah, ɗe wawi tornagol ɓe Allah, yo Allah yaltinɓe ɓe arta golleji maɓɓe ɗin, parce que hay goto ala yelantaɗo goɗɗo nawnare kiga e kaso, hay gaño ma a yelanta ko kaso, te ɗen anndi kasoji ɗi no muusiri noon, te kasoji ɗi no heewi, ko en toro tun ardi ɗen ko joƴƴoɗen, ardi ɗen hakkille, suɓen ko joƴƴoɗen, si wawi yaadugol e jam on, parce que hiɗen anndi aduna ko sabu, lakara ko sabu, mais noon kala ko yiɗa o, si waɗi o, iway, ko muusi muusi o, haray hiɗon anndi iway. Ko noon yarata. Sen iwi ɗon, wona salmina, wona grand Alpha Ba Duguntu ni, salmina ɗon foto foto na seeɗa, salminen kala ananda hoore ma no jooɗi no ndaarde Jama TV. Hannde noon ko en direct wonɗen, en direct wonɗen, te ɗen anndi Jama TV, hiɗen anndi, ko honno piiji ɗi yarata. Te ɗon anndi noon, hannde noon ko surprise, ko wonno wolede kon fof, ko hombo hombo, ko hombo hombo, hiɗen anndi o hewti Dakar. Te ɗon anndi Dakar ko men. Dakar la wayde ko kala ko wonɗa gollugol ɗon ko ɗon jeeɗa. Hannde ko enen manda hoore ma, enen e bébé Aïssa, te ɗen anndi ko kanko woni fii honɗum fii le 21 septembre. Te ɗon anndi le 21 septembre, piiji ɗi no hoore piiji, e o hewti ɗo jooni, après waawen naatugol, salminen mo, annden ko honno piiji ɗi duwa yargol. Parce que ɗen anndi wona Grand Boutiri Camara, wona annda hoore ma, équipe aji ɗi no ɗuuɗi, mais noon, arti ɓen kadi no ɗuuɗi e nder Sénégal. Mais hannde hannde ko wallu, ko nafoo ma wonde nden, walla ko gayno wonde nden, ko tun jonnete wonde nden, haray ko noon yarata. Haray min, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Lamzo. No wayi ɗa e jam? Ça va, alhamdulillah. On hewti e jam? En hewti e jam. Ok, maccitama hiwroɗa jama o, hiwroɗa téléspectateur ɓen, hiwroɗa hannde hewti télé Jama TV, ko no wata wolugol? Voilà, haray mi salminay mo kala innde mum e yettoore muɗum, kala ka giɗo wawi wontirde. Haray ko artiste jo mum on, bébé Aïcha. Jiw mum, Kuntu Sokul Labakundo, nganndi aɗa wayri ka plateforme moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Donc, haray ko addi lan ɗo ko sabu e sababu ɓay ɗon anndi. Donc, anniversaire ma on, sa nodditi lan ko ma mi nooto. Ko ɗum tun addi lan ɗo hannde. Fii en hollutu jama on, ko feƴƴata kon le 21, inchallah. Ok, haray ko noon yarata ko kanko woni bébé Aïssa, te ɗon anndi Aïssa no ɗuuɗi, bébé Aïssa ɓen ɗuuɗi, mais noon bébé on ino serti seeɗa, te ɗon anndi noon, e goonga mi nanta ko ino ko goonga Jibi Kosi, min ƴakkata jooma ñiiƴe, te ɗon anndi noon ko ɓooyno kon sa addude ko honno. Lamzo ko hombo, Lamzo Aïssa ko hombo, Aïssa ko hombo. Awa hino mo ɗo en direct, te ɗen anndi wona séréji ɗi fof no anndi vraiment ko hombo woni bébé Aïssa. Bébé Aïssa, hannde mi yiima ɗo, c'est la première fois mi wawi ma yigol hannde télé Jama TV, a invitama télé, fii honɗum, fii wallum, le 21 septembre, anniversaire DJ Lamzo, ko honɗum wawata wolangol famɓe ma ɓen, e ko honɗum kadi wawata wolugol fii le 21 septembre? Voilà, Lamzo, ko haalɗa kon, ɗa anndi sabu no ɓuri sababu. Voilà, sa yi lan hannde ɗo, ko sabu mawɗo addimmi ɗo, parce que ɓinngel ma na hannde ko hankin. Bébé Aïcha waɗano tammum fii argol télé ni, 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 mais bon, ko yani no fitta ko saati. Voilà, ɓay sabu e sababu on, ko ɗum addi lan ɗo. Ko mi yinata tun famɓe am ɓen. Wonɓe Dakar, Médina, Tillel, haa Balion fop. Voilà, ko mo nana on, ko mo annda bébé Aïcha woodi, kono mo nana linde makko ɗuuɗa. Inchallahu Rabbi, miɗo abbi mo be e mo kala yo hewtu Douta Seck, ɓe yiya ko lutte fillede, inchallah. Ok, Aïssa, min nani ko wolɗa kon, te ɗa anndi noon, bébé Aïssa, wona an tun, te ɗa anndi, groupe on no yaaji, te ɗa anndi kadi piiji ɗi no hoore piiji. Sa ndaari hannde, est-ce que mi wawa yigol Aïssa en concert en live? Parce que ɗa anndi fu inna ya bébé Aïssa, minen ko mi yiyata mo ko jougol, mariage ji walla jougol, haajuji ɗo ni. Est-ce que noon e ngal ɗo, e ɗum ɗon e concert o wona e gootum? Voilà, Lamzo, ɗa anndi bébé Aïcha ko joue o live. Bébé Aïcha ko jour live naturel. Donc sa yi mene waɗa ɗum ga ko ga mariage ji ɗin ɓe wowta comme la Guinée. Est-ce que tu vois? Ɓe wowta comme ji innugol a waɗa e batterie ma ɗuma sina ɗum menen ko live men jouata. Ɓay ɗa andi anda andi ko anduɗa kon. Nan noon Bébé Aïcha na kanko tuna o goto ka groupe. Ko groupe o mari ɓay sa wi Bébé Aïcha inay DJ Madra. Sa wi Bébé Aïcha yiya Bisri Camara Modian. Sa wi Bébé Aïcha inay DJ Geladio. Donc ko groupe amen gonno. Sa haali fi Bébé Aïcha haalay fi ɓe ɗon. Voilà. Ok. Ok, Bébé Aïcha, ɗum ɗon e hannde hannde hiɗen anndi kono piiji ɗi yarata, mais noon meɗen faala bala ligne on tan waccete parce que buyno demandade Aïcha, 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 bala ligne on waccete taw seeɗa. Il faut que min joinama a cappella seeɗa. Après noon mi waccete wol ligne on parce que no woodi piiji mbiɗa annda hoore ma, no woodi kadi auditeur ɓe annda hoore ma doit ɓe naatugol nodda, wooda ko ɓe lanndi fii Bébé Aïcha. Parce que no woodi question ɗi annda hoore ma kadi wona menen tun wata ɗe wolugol, woodi kadi auditeur ɓe goɓɓe naatay ɓe lanndo. E kala noon ko ɓe faala kadi ɓe waaway naatugol après ɓe lanndo men ko honno ɓe yi e artiste jon, artiste jon hewti ko ɓooyno satede ko fof, ko ɓooyno satede ko artiste jon hewti. E teɗen anndi ko faɗɗi janngo, ko janngo kay inneten parce que janngo juma on so feƴƴi ko faɗɗi janngo inneten, fo faade ko janngo da min minta walla hannde. Haray ko no yahata, haray si c'est bon, DJ Madara, ɗa waawi jouangol mo ɗon a cappella seeɗa, o waawa jougol, après noon arten kadi e ligne on, kadi arten kadi e soñi ɗan hoore ma vraiment, teɗen anndi. Concert en live no muusi, parce que a cappella ɗen anndi ko honno yarata. Hannde intro gonga ɓe inta kon, heɓa guitare solo, heɓa guitare basse, heɓa kadi intro. Wona mo jouitata manda hoore ma ko concert, e ko waɗa jougol no woode annda hoore ma. Comme dana, woode annda hoore ma iwɗo ɓaawo, iwtirɗo, jogitiiɓe accompagnement fii musique on. Teɗen anndi musique on, mo wonduɗa mum hino anndi musique. Te sa ndaari hannde, depuis temps Fatou Linsan, temps Binta Laali, temps woɓɓe, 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 vraiment grand jon ko annduɗo musique, teɗen anndi kadi na ñanden yombata, ko noon yarata. Haray si c'est bon, mayin ko morceau seeɗa, arten ka plateau men. A faami ga? Haray mayin. Mayin Aïcha. Ok, Lamzo. Ayo. May Madra. Layla, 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 Fama, Layla, Layla. Ñalande bi e say muɗum, waya fulɓe me fije. Ka. Wayo ileri, dari tuma jemma leri. Aduna ko doy doy nenene. Dari miɗo ala fiɓe, yo Jama TV ɗa ɓe nene yo. Lamzo ko dimo, Lamzo ko dimo, min ko sabu addi lando, mo ala sabu yafatake. Dari miɗo ala fi magiɗo jama. Wayo jarama Lamzo, Lamzo yo. Wimi min mi waccata wonɗo o, mi yadata e wonɗo o ne, mi wondata e wonɗo o, mi manata wonɗo o. Mo ala waɗata ko fala giɗo. Waya simini giɗo jama, giɗo jama. Telimile. Ɗandi min e giɗo jama wona hande ko hanki giɗo jama. Jarama koto, mo yiɗima o aninima. Ɓe teli mile ore weliya, ɓe teli mile ore luuɓa, ɓe teli mile na huɗaɓe, teli mile na burure kotoyo. Wayo hino baba Bintane giɗo. Wayo DJ Lamzo, le 21 septembre, yo jama yo tutonge, tuta sek nenene. Wayo mi waɗay ko lutte fillede, mi wondi mi watti giɗo. Jarama Jibi, mi innay Jibi o mo Kosi. Baren goroto warino. Jiwa Binta bobo nenene. Mi waccay maren labaɗo. Jarama Madara. Jarama Madara. Min ko sabu addi lando giɗo. Mo ala waɗata ko faala. Hiɗa welammi, ɗa welammi ka mose maɗa. Hiɗa welammi, ɗa welammi ka mbadi maɗa. Ɗa welammi ka arduma. Ɗa welammi ka famuma. Ndari duniya ko ni goy. Aduna ko jikke nenene. Jarama Rama. Ino Rama Rama. Wayano bora mi Labe. Mi yayi Labe ñande lumo Labe. Amadra. Wallahi. One, two, three, four. Merci beaucoup. Voilà. Voilà, haray kono yarda on nani vraiment, o yi ɗum ɗo ko premier on ni, teɗen andi, hiɗon andi vraiment, c'est extraordinaire, Pulaar on, hande ko honno musique, musique ko honno, ko andugol tempo musique on, anda vraiment sa naati e musique on, ko musique on suɓiɗa, wakkilo ha résista e mum, mais hara na yawgo waɗa dello ginnaaw, haray kono yarda, sen iwi ɗon, salmina wona Huuri Koloban, fota fota wona seeɗa, salmina wona Hajja Binta Bande Koloban, salmina fota fota wona seeɗa, salmina wona Sereneno goto Gaynay Koloban. Le parrain Djiby ko simo fala nodugol, ara Huuri si c'est bon. Ɗa wacci tan ko lan ligne on seeɗa, hayso ko trois personnes tun. Hiɗa andi, lan andi noon vraiment, lan andi noon e piiji ɗi no piiji, mais noon yaafo, accitana la ligne on seeɗa. E après, woda ɓe trois éléments rek si noddi, après ɓe anda vraiment ko honno hande ko Bébé Aïssa. Wawi Bébé Aïssa, mi yima e Lagine, mi yidima e leluma Lagine, mais hande kadi a woni Lagine toon ha hande, mi yima kadi Gambie, a yehi concert Gambie. Est-ce que noon o tournée mo waɗɗa e Lagine ɗon, est-ce que min, mi wawma yugol mo ɗo? Way, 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 DJ Lamzo, ɗa andi sa haali fii leendu ma ko ma mi jaabo ma ko baba Mbora. Voilà, walluɗo ma o ko giɗo ma ka nene, giɗo ma ko baba. Wallahi, wallahi. Voilà, hande si a yi Bébé Aïcha hande no himude, no waɗi ko faala ko Allah e leelu ma. Leelu ma. Watta ɗon moodi an. Moodi ma, bostiri. Parce que voilà, hande sina moodi an e leelu ma, peut-être haray no nani mi wayi quoi. Voilà. Mi yawno Lagine o danki lan o walliti lan. Avant tout, mi salmina de passage Grand Wuri Jama. Giɗo Jama, ɓayda andi. Voilà, na hande quoi, ko hankin. Ɓe fof maɓɓe ɓe darino fi Bébé Aïcha, fi, voilà. Yo affaire o yaaru yeeso. Donc, miɗo weltani ɓe. Min ko leelu ma ekkiti lan, Boro Wobozo. Voilà. O kanko ekkintini mi. Fuuta o noon no fanɗi ko min yahaali tournée, voilà. Mi yima kadi, a yehi kadi Gambie, Gambie, a waɗi Gambie. Est-ce que noon, teɗa andi Gambie, vraiment ñande ƴawdiɗa ɗen fof, fof ɓe ƴawno waɗi apprécié o Bébé Aïcha. Te on temps ɗon, aɗa musique on hiɗa e mum, mais noon, wona ensemble pourtant, mais nen ñande nga naat jour a ɓenni vraiment, minen kadi, minen hidditi kadi oɗo Gambie ɗo. Mais ko noon, ko noon, mi yehi Gambie, mi yehi Mauritanie, Libéria, Freetown, voilà donc. Mi yehi ɗiɗon pays ji fof. Pays ji ɗin fof. Voilà, ɗiɗon. Ah, ok, yo jama on anndu wonɓe ndaargol ɓen, wona Sénégal ɗo tun o basi, o yehi Sierra Leone, o yehi Gambie, o yehi Nigeria, o arti, o yehi kadi Lagine. Lagine noon alaa ko joali e nder Lagine. Te ɗon anndi vraiment o woni kadi, o yehi kadi Baylo Ba, a yehi kadi Labé mi sikki, walla? Fuuta o no fanɗi ko mi yaali nani. Ko yaha Lagine noon. Voilà, no Ok. Mais noon hannde, Sénégal, ko honɗum fadi tawi, buy a woni Lagine, hannde kadi a ari a basi e nder Sénégal, ko honɗum Voilà, mi salmina e jongan de passage. Ɓayɗa anndi hannde si mi hewti ɗo ko Allah e maɓɓe. Voilà, si mi hewti ɗo ko Allah e kamɓe. Donc, la salmina ɓe weltano ɓe fota ko wona seeɗa. Weltano miñal ngal nan accimo ko suudu Mariam. Mariam. Voilà. Himo jooɗi mo darde lan ni ni. Voilà, la weltani ɓe fof maɓɓe hannde sa yi lan ɗo ko Allah e maɓɓe. Donc, miɗo weltani ɓe fota ko wona seeɗa. DJ Lamzo. Ok. Ok, haɗa on nani ɗo wayno dugo men ko 78 116 82 38, 78 116 82 38, noddo men en direct. Te ɗon anndi vraiment, Bébé Aïcha hannde o yimo en direct. Te ko honno woniri ko hannde e janngo tun heddi. Faɗɗi janngo, inchallah, o heure ɗo. Haray en fuɗɗike. Est-ce que no Bébé Aïcha, mi wawa yigo Bébé Aïcha sur la scène law, walla ko heure hombo Bébé Aïcha préparé fi yago concert? Mi acci juuɗe ma, jom barki. An gérata en ɗum ɗo. Hiɗa anndi ɓe inni vraiment, te ɗa anndi ko yarno gonka ɓe nden ko honno. Kanko o inno ko futuro o yaada. Mais no est-ce que hikka, bébé Aïssa, teɗe anndi. Isa Nabila e 18 heures mi yaha. Ma 14 heures. Wallahi. Ok. Mais noon bébé Aïssa, mi yii hikka, mi yii ko wanni ɗo waɗi Sénégal ɗo, a heɓi fans club. Ko honno yiyata e on fans club ma ɗo? Voilà, DJ Lamzo, ɗa anndi mo yiɗi ma yiɗay mo. Miɗo weltano fota fans club an on. Joyi koy laba koy, to so koy laba koy. A wiyay Mariama, inna Adama, Nene Sera, inna Binta. Voilà, mi wata kontugol ɓe, mi sita ɓe, ɓe fof maɓɓe, kono miɗo weltani ɓe fota ko wona seeɗa. Se ngiwi ɗo la weltani sereji ɗin Medina fop. Sereji ɗin fop. E banlieue fop. Parce que hannde sa yii la nder Medina, mi townanma fii mum ko Allah e ɗi sereji. Wallahi, donc wallahi. Miɗo weltani ɓe fota ko wona seeɗa. Miɗo weltori ɓe, weltani ɓe. Voilà, ɗa anndi ko min gootum. Wallahi, wallahi. Voilà. Ko jikke woni fii tagaɗo. Ok. E weltani sereji ɗin fof, mi kontata ɓe, ina mi yejjiti oro ma mi yejjitali. Sereji ɗin fof Medina e banlieue miɗo weltani nder Dakar fof nani. Ok. Voilà. Ok, haray on nani sereji ɗin fof woni sere daali min ɗi mbawi limugol ɗin ko sereji ɗin fof, kono noon sere Andeb Yag, sere Madina Hulali, sere Sardival, sere Foli Rewɓe, sere Jeg VIP, sere la fille bébé Aïssa, sereji ɗin fof dal, sere Mama Aïssa Ri 3, en accali go, surtout mana Mama Aïssa Ri 3, nde wawi salmigol ɗon foto foto na seeɗa, e ɗon ha e nenen, ha e Ibu, en accali e goto. Hande, hande mo hiɗima, e acciti hiɗima, o ƴettima, waɗima ɓiɗɗo mum, o weltano mo. Kala ko yarɗa, o weltano on tigi, parce que Mama Aïssa Ri 3, wallahi min ko ɓañen lan kon, e mi sikkano ɓe waɗana lan ɗum ɗo, mais wadde tigi Allah ko ɓernde maɓɓe moƴƴuno nden, ɓe waɗƴinno hay neññani ko min woli fima ɓe na vraiment, hiɓe anduma, ka an ɓiɗɗo maɓɓe, ko yiɗa ɓe o a waɗa ɓe approché o, a kella nayi ɓe, a fija nayi ɓe, a jala nayi ɓe. Saɗi maɓɓe joom barki, ko ɓe joom barki. Wallahi. Ɓe yiɗi tagaɗo ɗimmojo maɓɓe. Mbeɗa weltana fota ko wona seeɗa Mama Aïssa Ri 3, ɗo weltana joom barki. Mama, mbeɗa weltani on fota. Billahi. Ok, joni ma en deuxième partie on, après arten, hiɗon andi, wona ko woni woni o haalete, mais noon, e samedi, si ɓe ari kadi ɓe yeeyi piiji ɗin, te na noon innugol haray ko piiji ɗin. Yiyata, inchallah. Kesum piiji kesi. Kesum piiji ka? Inchallah. Ok, joni ma en DJ Madara, ma en tegane mo deuxième son on, après arten wawi waytogol. Ma en. Fala yaade. Ma en. Fala yaade. O nantama ɗon. Ko direct wona ko. Kampala yaadi, kami yangoytako. Kampala yaadi, kami sonjoytako. Voilà, ɓen fota, fota, fota. Ɗa anndi avant tout ko fanɓe bébé Aïcha Kosi non. Kosi, ouais. Voilà. Ɗa anndi ko juuta, juuta tun kono. Hikka noon ɓe, aɗa anndi Nuhu Kubiya o hewti Dakar ɗo, o inni inchallahu bébé Aïcha o hewte toon. Teɗa anndi Nuhu Kubiya ko Gabon o iwi, o wari haa ɗo fii concert o le 21 septembre. Saɗi makko joom barke, ɗa anndi ɓe Kundara ɓe ɗum no ko yango dola men no. Wallahi, te Prési Boy kadi hanki mardi ko men o wonduno ɗo, o inni inchallahu bébé Aïcha, est-ce que o waaway yiigo bébé Aïcha, parce que mo woowi yawgol ɗum ɗoji bébé Aïcha wela, mais non, est-ce que o inni hikka e concert on si woni wona e gooto, min ne mo, ah, mi sikka wona e gooto, parce que bébé Aïcha hino bañi affaire on. Ka, inchallahu rabbi, yo Allah newnu tawna en. Ok, Lamine Touré dal. Gonga ɓe ko wiyeten ko inchallah, yo Allah newnu tawna en. Ok. Essentiel dal, ko mi wiyata fanɓe ɓen, yo ɓe waɗu ko ɓe watta kon, ɓe hewta ton e Douta Seck, ɓe tawa mi bébé Aïcha 20 heures no yo tawara ɓe hewti ton, inchallah. Mais waɗay ko luttete fillede. Ok. Mi waɗay ko luttete fillede DJ Lamzo, wallahi, inchallah. Ok. Ok, bébé Aïcha, si woodi haray woodi ko mi yejjituma lanndogol, walla haray ko mi yejjituma lanndogol, waawa wolugol, après min accitama, ok, tango hiɗa anndi, neɓata, yona. Voilà. Mi accitama wayno ko. Voilà, haray Lamzo ko mi wata wi'ugol, mi salmina e moodi am fota ko wona seeɗa. Mi fammina, voilà, entourage am on fof, parce que na min tun, si ko min tun mi yahata. Voilà, mi salmina DJ Gelajo. DJ Gelajo, e Madra mo mi ardi ɗon. Hannde sa yi, hannde bébé Aïcha ko Allah e menen ɗon nayo. Wallahi, wallahi. Voilà, miɗo weltani kadi moodi am fota. Weltani ɓiɓɓe amen ɓe ko mi acci ka suudu. Weltano miñan nga, Madame Madra. Mariam, miɗo weltani mo fota. Mariam, Madame Madra. Ko yiɗa mo, mo jala, no mo jala, to kanko mo jala, to mo jala. Voilà, weltano fanɓe am ɓen fof, la waɓe wi'ugo yo ɓe hewtu ɗon. Sereji ɗin. Sereji ɗin. Surtout sereji ɗin. Hannde si mi woni Medina ko Allah e maɓɓe dey. Wallahi, wallahi. Voilà, Medina e Tillel fop. Banlieue fop miɗo invité. Ok. Yo ɓe hewtu ton e Douta Seck nden ñande, ɓe yiya goɗɗum. Le 21 septembre, samedi arowo ɗo. Wi mi ɓe yiya goɗɗum goo kadi, inchallahu rabbi. Ko ɓe sikkano ɓe yiyay. Voilà, yo ɓe hewtu ton. Mo tultino ngata e hondu dey. Ngata e hondu dey. Voilà. Ok. Yo ɓe hewtu ton, inchallah, miɗo salmina ɓe fof. Weltano giɗo jama fota ko wona seeɗa, ɗa anndi ko grand jo an ko. Wallahi. Wona hannde. Voilà. Haray ko noon yarata, on nani ko woli kon, ko ɓe woli kon, te eɗen anndi noon équipe o na kañum tun. Haray ne ñanden are law, batterie, guitare, clavier, cukudu cakaran, fop haray no toon ko complet, na indi ko naɓa kun, acca kun, haray jama on aru. Te ɗon anndi noon sereji ɗi ndaali, fof noddita, sereji ɗin fof kadi invita, men accala e gooto. Haray ko noon yarata, haray merci beaucoup. Samedi, rendez-vous samedi le 21 septembre, haray fof noddita, haray on jaaraama, wallo haray kadi en mardi, inchallah, ko noon yarata, haray merci beaucoup. Yeah.